Jam e kisiyee woni e mon, accane lan hakke. E yii ko feƴƴi ko hannde ka Axe. En fof en yii. E yii huɗaaɓe buy no winndana en, winna en que wo ko enen woni responsable. Parce que en noddi yo manifeste. Bareeji no heewi entre men. Kulaaji no heewi entre men. Be'i no heewi entre men, la famille. Au lieu yo ɓe yewtu, wonɓe ɓe warde yo accu warugol. Au lieu yo ɓe yewtu, warooɓe ɓen ɗo yo ɓe respecte droit maɓɓe on. Yo ɓe respecte droit population on. Au lieu yo ɓe innu Mamadi Doumbouya e yimɓe makko ɓen, ko manifestagol ko droit kadi. Au lieu yo ɓe wi'u ɗum ɗon, no ɗum ɗon intéressa ɓe, au fait. C'est-à-dire ko yimɓe wonɓe ɓen innude yo droit jama on yo respecte. Est-ce que manifestagol c'est illégal? Innugol manifestons-nous, est-ce que c'est illégal? Mais je pense que manifester est un droit. Fof no anndi ɗum. C'est légal. Mais est-ce que non wargol bani Adama c'est légal? Je pense que c'est illégal. Devant l'État, même l'État là, le gouvernement, kamɓe tigi ɓe anndi c'est illégal. Maintenant, onon, ko hombo doit ɗon blamude? Ko wonɓe ɓe warde ka, ko wonɓe ɓe wareede? Donc yo min jooɗo wa mon. Min ukka juuɗe ɗen ka jiifaaji, min wawa mon. Min huɗe wa mon. Min observa laamu ngu, ngu majjina yimɓe ni, ngu waɗa ko ngu faala. Ngu imposa heege. Ngu imposa na yimɓe ɓen dictature. Ngu sonja yimɓe ɓen, ngu wara yimɓe ɓen, ngu tooña yimɓe ɓen, ngu halora laamu ngu, ngu wujja jawle amen ɗe. Onon ko ɗum ɗo welata on, yo min suive. Maintenant, au lieu yo yewtu Mamadi Doumbouya gonga, ko menen wonɗon attaquude yenno. Est-ce que hiɗon mari barki? On alaa barki. Donc si alaa barki, si ara hannde attaque wonɓe litude fii liberté maɓɓe on, fii droit maɓɓe on. Fodike Menge, ko nangaari mo manifestade. Aliou Ba, fii tun himo critique Mamadi Doumbouya, 2 ans de prison. Père de famille. Habib Marwan Camara. Ɓa tun mo critique de Mamadi Doumbouya, on to woni? Anɗa anndi on to woni? Billo Ba, ɗa anndi on to woni? Kupay ko ɓenta ɗo ñeloy. Ɗon anndi on to woni? Général Sadiba, ɓa wona d'accord e ligne Mamadi Doumbouya, on to woni? Célestin Camara, nani ka Guilavogui, on to woni? Fa yimɓe dolle dolle no majjina, ɓen ɗon fof honto woni? Ko honɗum ɓe waɗi fii ɓe majjine? Ko hombo woni wowlude? Médiaji jelu ferma. Opposant ɓe ɓen fof raɗama. Ko ɗum ɗon duwa ɗon dénoncude. Wona wonɓe ɓe inude yo résister. Ɓen fof min wiyta manifester ɗo, mais min ndaara min tawi ko fof manifester. Fii en hettu hoore men ko ma manifesto ɗe. Si manifestaka, dictature on, o ñiiɓa. Si dictature on ñiiɓi, moƴƴana en fof. Yiɓa tan Sékou Touré, enen ko e dictature wuuruɗen. Sékou Touré, 26 ans de dictature. Lansana Conté, 24 ans de dictature. Dadis Camara, 1 an de dictature. Alpha Condé, 11 ans de dictature. E nduɗo kadi, ça fait d'abord 3 ans de dictature. Et il veut continuer avec nous. E intérêt men kadi alaa e golle makko ɗen. O ƴettino projet ji ɗi fof, o jonni portoɓe adduɓe mo ɓen. Donc, ɗon faala yo observe Mamadi Doumbouya waɗa ko faala. Si ko on be'i, si ko on kulaaji, wonte kula. Mais accee men, menen men kombata. À bon entendeur, salut la famille.